jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe e terɗe dartol e pinal fulɓe on calminama onon kala e kuuɓal on jurama onon kala on beltanama hande ko alerte nogase ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase e tati tengu renguɗo e haalirde meɗen dartol e pinal fulɓe joni joni o eɗen kuccodira e musidɗo meɗen Dia Oumar Alassane mo ganduɗa ene heblani en yewtere yowitinde e laamu almamagal Fouta Toro tuggude e laamu almamagal ha yetti jamanu Toubakiri so tawi en duttima caggal seeɗa en mbaɗi e jewte kewɗe ko yowiti e Fouta Toro en mbaɗi jewte tati en cifima Fouta Toro holno wano ko adi kolitagel nanara en mbaɗi jewte tati walla nayyi goɗɗe ko yowiti e laamu kolitagella e deniyankoɓe walla laamu satigueɓe en gandi laamu satigueɓe ɗo fuɗɗi eɗo joofi ene joofiri ko e leefre mawde ha ko ɗum saabi tubakoɓe e safalɓe jiimi Fouta ha tengti kadi e safalɓe payi e muɗum ko wiyete muudo horma ɗum ne tengtina wonde Fouta koko jiima saabu leefre muɗum e wattande laamu satigueɓe ko ɗum addani goomu Serembe e hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom Serembe janggoynoɓe Pire Sagnacore ko ɗum addani ɗumen wadde dillere wiyetende dillere Serembe la révolution des marabouts ene hen mbiya dillere toroɓe la révolution torodo min kam ɓuranimi ko wiide dillere Serembe saabu dillere nde wonnoɓe hen ko wona Serembe toroɓe tan ɗum noon leƴƴi kewɗi ene ndentuno hen ɗum noon mbiyen dillere Serembe janggoynoɓe Pire Sagnacore addani ɗumen libde laamu satigueɓe lomtini ɗon laamu almameɓe ɗum noon e nder yewtere nde kanko yewtiyanke Dia Oumar Alassane mo haalan en laamu almameɓe holno jibinira hol gonnoɗo hoorejo dillere Serembe nde hono ceerno Souleymany Baal holi kañum mo sifana en kadi wondiɓe makko mo sifana on kadi en kadi mbaadi laamu deniyankoɓe holno laamu almameɓe holno siforino holko hesɗi e caggal ɗum mo haalan en silsilol almameɓe mennoɓe laamade Fouta ha yetti jamanu Toubakiri ɗum noon funnague hirnague rewo e worgo ene hetti dartol pinal fulɓe ha tengti noon e yewtere professeur Dia Oumar Alassane bandiraɓe ne ketti ɗum noon oɗon ñagga onon kala nde connectoto ɗon kettoɗon yewtere nde so tawi ende gasi beele goto men foof ene wawa addude hen ɓeydol muɗum walla so tawi ne jogui ko namdo assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Assalamu aleykum bandiraɓe jaam ñalle moɗon onon enen kala musidɓe tedduɓe taweteɓe ɗo e dimiral men ngal guinnirɗen dartol e pinal fulɓe en calmini dendagal mo tonggode mum seŋi e ngal ɗo dental en calmini ɗum inde mum e yettode muɗum en calminiri ɗum kadi
no heewi walla no wowri salminireede weltoni. En duwanima bandiraɓe ustoraɓe e oɗo saaha, eɗen ñaago Allah yo Allah wattu ɗum e malaɓe. En jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe ko kañum newnani en ha mbawɗen jokkodirde e ɗiɗo ɓoggi karalleji, taw moni mon kala walla moni e men kala nana to nokku mum to en jooɗodaki. Ko ɗum nema mawɗo e nemaji Allah. En jetti jiknaɓe men gila e kirɓe mbotu mbambi men ha to yimmen Hawa e bammen Adama. En jetti kadi ardiɓe dingiral ngal dariɓe dadiɓe ha ɗeɗo jokkodiri mbawi tabidde. onon alluwal ngal holliri ni yewtere men hannde fawi koye Fuuta Tooro tuggude e laamu almameɓe ha e jimani Tubakiri ko lowre yajde nde ganduɗa ala bawɗo remde ɗum kam tan. ɗum noon woni anniye meɗen ko meftude tan e daawal ngal, par ce que daawal ngal ngal juuti beele enen kala eɗen jogo hen humpitu, par ce que rendo ngo ko rendiɗo ko ene waɗi hen tarihiyankoɓe, ene waɗi hen jogiiɓe ɗumaнаji goɗɗi. ɗum noon ko alay sago so yimɓe ne kaala tan koma kam niveau o ƴette tigui rigui. ɗum ne kadi ko ɓeydoto tan ko wallidde e faamo muya. ɗum noon so Allah jaɓi ma jewte goɗɗe mbaɗe hen inchallah, saabu ndeɗo yewtere tan wawata yonde ko fotino Souleymany Baal walla ko fotino Almami Abdoul Kadir Kane walla ko fotino Abdoul Bocar Kane, yewtere wotere heƴata e mumen. goto hen foof no mawniri ni, no fotiri ni, yewtere wawa tongude gueɗe muɗum. ɗum noon ko alay saago tan ma mbaɗen doge doge no mbiɗen ni, beele kam goto foof ene jogo hen humpito no wawi wade foof. ko adi eɗen natana yewtere nde ene moƴƴi ciftinen holko wiyete Fuuta Tooro. Fuuta Tooro ko diwan Jaaɗ, ko rew e worgo. diwan o ko diwan kufɗo maayo men Sénégal ngo ganduɗen ngo. nden ɗon hettere noon ina fecci e pecce 9. so en tuggi hirnange eɗen tiindi funnange ko ni ɗum lelorto. gadatoɗen arde koye taƴre wiyetende Dimat walla hettere Dimat. si en gummima e Dimat garen ko wiyete Tooro. si en ummima e Tooro garen e diwan Halayɓe. si en gummima ɗon garen e Laaw. so en gummima ɗon garan e Yirlaɓe. sen ummima Yirlaɓe garen e Hebbiyaɓe. sen gummima e Hebbiyaɓe garen e Booseye. sen ɓenni Booseye garen e Ngenar. sen ɓenni Ngenar garen e Damga. ko ɗum woni ko wiyete Fuuta Tooro. juutendi muɗum ene qiime e 160 kilo. diwan Fuuta o noon
diine l'islam naate mum ko adi firñitere almaɓeɓe ɗe kono sikki ala ko yonta almameɓe tigi rigui diine o ɓuuri sarade e on saaha ene teska seeremɓe men hewɓe jangi e diwanuji rewo ɓe jangi e duuɗe safalɓe wone mabɓe ɓooyɓe toon ko heewi e maɓɓe ko fiilaaɓe alpha walla tafsiru e faccirde tan ɗo e nder Fuuta ene heewi seeremɓe jogiiɓe hono ɗin ɗon kaalaaji alpha so neɗɗo wiyaama alpha e nder Fuuta ko neɗɗo jannguɗo Qur'an jannguɗo sariya huɓindi denndaangal jookli ɗi sariya waɗi ɗi nde joomum wiye alpha o itta koye konngol alfaqih firtiran hankadi ko feɓɓitiiɗo hankadi e on domaine ko noon ne kadi konngol tafsiru ngol ni ko noon ɗum sifori ko tafsirɗo Qur'an e Fuuta ni heewi wiyeede wonde ko tafsiru noddire tafsiru onne kadi firtiram ko tafsirɗo ardiiɓe firñitere Fuuta nde noon ko ɓuri heen heewde koye ɓeeɗo limtete ina jeeya e ɓeen tafsiru ɓoggel to Jaaba ene jeeya heen tafsiru Amar Ahmad Wan mo Kanel ene jeeya heen tafsiru Sawa Kudi to Mboolo Biran ene jeeya heen tafsiru Jaabiri walla won heen ne mbiya tafsiru Jaabanaaɗo to Jaanum Diaw e ko nandi e ɓee denndaangal ɓeeɗo seeremɓe moni kala ko junngo ñaamo almaaɓe gooto e maɓɓe kala ene fiɓi waylude gonka Fuuta ka e on sahaa haa teŋti noon e haaɓre fankare laamu deeniyankoɓe wonko introduction o waɗi heen seeɗa laamu deeniyankoɓe kañumne ko laamu njaajngu yerondirte kadi koye laamuuji ɗi ngannduɗaa e sous région he ene heewi laamuuji mbaaɗi noon tawa daawal mumen kañumen ne ene njuuti donc deeniyankooɓe kañumne laamu mumen ko heen tigi jeyaa koye hitaande 1970 ko ndeen renndo seeremɓe Fuuta pilñiti e gardugol biyeteeɗo ceerno Souleymane Baal mo kaalon-ɗen jooni ɓe liɓi laamu Satigi Battano hono Satigi Sule Ndiaye ɓe lomtini ɗon laamu diiniyankeewu fawingo e diine maana e suɓngooji laabtuɗi ɓe keli kadi ko wiyetee muudo horma aɗa anndi meeɗi tampinde Fuutankoɓe ceerno Souleymane Baal adi ko disnondirde e yoga e galleeji mawɗi e nder diwan Fuuta ene jeeya e ɓeen ceerno Molle Mamadou Ali Ly to Ciloñ ene jeeya heen tafsiru ɓoggel mo kalɗen jooni Elfe Kimat koye maɓɓe en mbaawa limtudeɓe kamɓe kala kono e ɗeɗo jagge ɗe kalmi jeeya koye jagge tiiɗɗe taariɗe Cheikh Souleymane Baal Allah fadanaani ceerno Souleymane Baal jokkidde anniya muɗum mo joginoo e Fuuta o ɗacciinoo golle maantinɗe sabu filñitere seeremɓe Fuuta nde ko filñitere mawnde ɓooynde
kañum adi ko wiyete to Farayso to révolution française. Kañum adi révolution française duuɓi 13. kanko Souleymane Baal rutti e joomi ko koye hitande 1976 tawi omo haɓoye safalɓe Wulad Abdallahi en o ɗacciri noon Fuutankoɓe won ɗin wasiyaji ɗi kadi ko wasiyaji poɗɗi teskede ko nokkaren tan e ɗin wasiyaji. Wasiya gadano o wi kala almami mo jiiruɗon dañal ngal joganoki kepte jawdi mum so salima jaltinemo nokku o. Wasiya ɗiɗaɓo o ndentoɗe hoto lefol almamagal wontude jeyi baaba keɓɗo fof ronna ɓiyum salo tottidde. ene jeeya kadi e wasiyaji he o wi almami ina wawi suɓede e kala hinde. so ɗon piila kadi almami cuɓoɗi e gando cuɓoɗon liggotoɗo. almami ina wawi toɓɓede e dendagal diwanuji Fuuta kala. so oɗon piila almami cuɓoɗi e kattanɗo. wasiya battidiɗo o wi ko kubbal alaman e dendagal gartam Fuutankoɓe ko Fuuta fof no foti rendi ɗum. caggal nde Souleymane Baal rutte joomum Abdoul Kadiri fiila almami o woni hen duuɓi 3 kankone. e yonta makko o haɓima jeeygu ɓaleɓe ha tengti noon e ɓaleɓe julɓe e nder Fuuta. duuɓi 13 ko adi filñitere nde no mbinoɗen nane almami Abdoul ina jokki haɓade jeeygu ɓaleɓe. lurdi no feewi e tubakoɓe julankoɓe ngam haɓade maccugagu e nder reedu Fuuta. hakkunde hitande 1960 ha e hitande 1990 diwan Fuuta o lorima no feewi. waɗi noon lor o iwi koye annama ko mbiyeten kongu walla gardugol. on kusuma noon gonɗo e galleji laamotoɗi ɗi ko on kusuma addi caɗele e laamu lefol almamen. ene jeeya e ɗen caɗele kusuma hakkunde Boseya diwanuji Laaw Yirlaaɓe e Hebiyaɓe. galleji toroɓe wanwanɓe ɓe keeɓino waddude jungo e faandu e galleji ananɓe pete ngam haɓade tan hamɓe daabiye yiiduɓe cilani walla ɓe kaheedi. ɗen caɗele fof ene jeeya e ko ayɗini haare hakkunde Fuuta e tubakoɓe Farayse. tubakoɓe noon hakkunde mum e Farayse so ɗum haalama haqqillaji jahata koto Abdoul Bocara. Abdoul Bocara ko gorko cuusɗo ko gorko caasɗo dariɗo haɓade tubankoɓe. so tawi ko goonga gila tubakoɓe naate e Fuuta won haɓiɓe ɗumen ha keewi kono noon
Abdoul Bocara ene jeeya e ɓurɓe dartade tubakoɓe dañi jaam tan kono Abdoul Bocara sanki. Abdoul Bocara oɗo noon koɓe mbiyata Abdoul Bocara Ali Dundu Segele fende malaɗo tuuma Ibrahima to Simboɓe Dabiye ko o gorko woni ko jiɗɗen haalde. Abdoul Bocara hono no duttorɗe kaldi o siforte ko gorko timmuɗo, gorko joom doole, ko harbiyanke, ko gorko cuusɗo reedu. O jangi Qur'an ko e wuro Seeno Palel woni koye nder Damga. Ba makko noon ɓuranno ɗum ko o wona jagorgal manam ko ɓe kono ko mbiyeten les grands électeurs ko kañumen toɗɗoto almami. Ewa ko ɗum waɗi ba makko noddirimo to feewi funnaange to Abbade Cheikh Oumar yo artu beele mo tawtere jonde jagorɗe ɗe waɗɗe fiilde almami. ene jeeya noon no kaldumi joni ni eko lohni hakkude Fuutankoɓe e tubakoɓe to batte hare lohni ɗum ko wasde nandirde. ene waɗi no mbinomi ni kusumma hakkude Abdoul Bocara Kane mo Dabiya e Ibra Almami mo Mbumba, fowɗodiral e kongu hakkude ɗeɗo jaale ɗiɗi telɓini no feewi holgo Fuutankoɓe hakkude mumen e colonial en. Colonial en mbatti ko yende yogay añɓe Abdoul Bocara beele ina mbaramo ngam Fuuta o wawa dejje. Feere mum wonande leydi Farais ko wadde ko wiyete ko embargo walla uddo e rewo maayo Sénégal ngo ngam haɓade safalɓe molɓe Abdoul Bocara ɓe. E hitande 1994 tubako biyeteɗo Clément Thomas ko kañum wonno gouverneur Ndar o felliti ummanade diwanuji ɗiɗo ɗiɗi ɗi harbiyankoɓe mawɓe ɓurno wonde hono Ali Buri Ndiaye mo Jolof e Abdoul Bocara mo Dabiye. Sababu mum ko colonel Archinal nana fayi funnaange ene haɓa e laameɗe julɓe ina yiɗi heptude leydi Soudan ko mbiyeten Mali hannde. ɗum noon wawata siñede so wona e ñifa golwole gonɗe reedu Fuuta ɗe e ketta banggue goto. Ngam sinude nden feere commandant Ali ummini jeygal mawgal ngam bonnidde Abdoul Bocara e serlude ɗum e Fuutankoɓe. Kala ɗo yetti o wiyata ko Abdoul Bocara mooli gaña Farais. Commandant Ali heeɓi yuɓɓinde yewtere mawde ɗo hoore fonde ɗo hohoɓe Fuuta kala nodda yo ngar tawtore. Abdoul Bocara kañum sali tawtorede sabu koɗo mum Alboury Ndiaye bismaka e jonde he. Jafoɗon seeɗa no taƴre Sidi Ahmed Wul Hayba mo kalannomi joni o tawoyi Abdoul Bocara to moloynoto safalɓe to joni noon o wi Abdoul Bocara tinno hoto mool gaña Farais. so a waɗi ɗum ko caɗele mawɗe gartat e dow hoore maɗa. Abdoul sali Ibra Almami e Fuutankoɓe waɗɓe
e hohoɓe wulaade eɗi en juɓɓini jonde ñande 7 lewru sulier hitande 1994 e nder wuro Pete ngam sakkude peeje ɗoɓe dartori koni Jolof. Sidi Ahmed Oulay Ba kañum ne ñaagui tubakoɓe Farais yo mballu ɗum molade e bone Abdoul Bocar. Fuutankoɓe bindi ɓattake to Alice ɓe mbimo ɓe gondani e Abdoul Bocar e Ali Buri Ndiaye. ñande 26 lewru juillet hitande 1994 gouverneur Ndar biyeteɗo Clément Thomas windi oɗo ɓatake fewde sous secrétaire d'état mo Farais. message o ko ni lelori Abdoul Bocar e Ali Buri o wi ceeguima nana mooli banggue rewo maayo ngo batte mum ko uuje fuutankoɓe hewɓe fewde toon to maɓɓe. O wi sikki ala kay heydinaɓe ene mballa ɓe. ɗum noon mi yamiri laana curki mbiyeteke Lassigal yo ummo Wuro Kay to Mali ara bombarde Wuro Kay heydi ngo. O wi hettude en oɗo nokku e mudda ene himmi. mbeɗa ñaagui yamirore sofaji e kutorɗe poste nde gummoto toon ñande 10 août. mi woni laana mbiyeteke Lassigal ka ƴetti ka heydi ko ñande 28 juillet hitande 1994 sanga waktuji 7 kikiɗe. laana ka joofi jam banggue Wargo ko hebli kanoje makko janggo mum subaka law sanga waktuji 6 ene payi hojomaji 3 ko ɗon bone ɗe puɗɗi ko kure pindini kay heydinaɓe ko ene tolno e 45 hojom laana kane wokkita tooke bonɗe e nder wuro ngo ha tengti noon e leegal tulde. kadi kaɓirɗe kutoraɗe ɗe ko kaɓirɗe bonɗe kadi 45 kano mo 4 millimétre ni hen 100 kano wolwer e fodde 1000 cartouche kutorama hen kano ƴeni koye juma tulde fodde cuuɗi sappo cumi yimɓe 50 kawri hen e ladial hewɓe e dañɓe dogde walla moloyade kala hen dañnoɗo dogde moloyto ko hedde kaaƴe gonɗe dow ko heedi ɗe. woni hen kadi dogɓe jeehi e nokkuji goɗɗi ha to wiyete Awoynat ha to wiyete Mongel ñande hen ɓe sikki tan sosoɓe ɓe e anɓe ɓe balɓe ɓe e liduɓe ɓe mbeɗa andi hay goto ñande hen walani wuuro ngo walani diwan he. caggal nde ɗo fayre noon gouverneur Ndar yamiri yo heptu wuuro ngo e mudda ko maha ɗon ko wayno Daka ni ko mbiyata camp français e dow hayre ka heydi nde. mango ngo fuɗɗa ko ñande 26 lewru août hitande 1994 warta ko lewru janvier hitande 1991.
fiyande kareedi nde noon addi lawre mawde e nder nokku o. lawre nde kadi nde ɓeydi ko joncidde yoga e ñawande hakkunde tubakoɓe e fuutankoɓe gila e yonta Faidherbe andi e maɓɓe ko wattude diwan o ɓe jimadi tubakoɓe. Faidherbe noon kañum ko ganduɗo nokku o no feewi. waɗi noon ko ari e Sénégal ko gila hitande 1952 o woni gouverneur mo Ndar tuggi hitande 1954 ha e hitande 1961. noon duuɓi battidiɗi ɗi e laamu almameɓe ina teska loore mawde to batte juɓɓudi hare hakkunde fuutankoɓe e tubakoɓe Farais. daawal hakkunde 1960 ha e 1990 ina jeeya e daawe ɓurɗe tampinde laamu almameɓe nde tawno on dumunna no mbinoɗen ni poɗodiral hakkunde Abdoul Bocara e Dabiye mo Dabiye e Ibra Almami ene jokki e on saaha ɗo mo kaleten o nden kadi ko sumanana hakkude maɓɓe ɓe isottako ko noonne kadi teskortoɗen en ɗam tiiɗɗam hakkunde galleji lawokoɓe ɓe ino wonɓe Mbumba ananɓe Pete Didiɓe Thilogne kan hanɓe Mbolo e ananɓe Gawol. no eɗen ciftinta tan e hitande 1912 Ali Doundou Kane ƴeynoɗo e jagorɗe ɓurɗe yitinede e on saaha yiɗino ittude Almami Bocar Lamine Baal mo Boode lumtina ɗon Youssouf Sireli mo Diado. Bocar Lamine sali Ali Doundou ñaagoyi ballal to Safal e Barakna en mballimo follude Almami o lumtini ɗon Youssouf Sireli e lewru mars 1813 laawo o Tooro e Yirlaɓe ƴetti kañumen ne kaɓirɗe ngam joƴƴitinde kadi Almami hollaɗo o ɓe biyaɓe Bosoyaɓe ɓe Nganarnaɓe keedi to banggue Youssouf e Ali Doundou ko ɗon kusummo kadi fuɗɗi duumi ha e lewru mois mai hitande 1913 ɗum ne kadi ko ñawande kadi hesere. noon diwanuji Fouta ɗi foof ɓurno hen farwude e ɓadade Waalo Barak ko hettere dimat nde ko ɗum waɗi hettere nde watta e colonie mo Sénégal ñande 18 lewru juin hitande 1918. Abdoul Boli Kane ko kañum signitno ngal ɗon sifodiral wadde o dañi hen caɗele mawɗe hakkude makko e saliɓe feccere Fouta. fitina o reeɓi ha Abdoul Boli Kane wara saabu makko nande gouverneur Faidherbe Dande ina yaaji ko kanko adi wadde ɗo kam wuddere saabu ɗum so tubakoɓe kepti ngal ɗo demal firti han kadi ko reɓoyto tan han kadi ha doole Fuutankoɓe ɓeydo ustade. eywa Abdoul Bocara noon ɓurno salade foof ko almameɓe e serenɓe balla tubakoɓe heptude Fouta
ene jeeya e ko ɓuri addude luural hakkunde makko e almameɓe Fuuta. Ko kanko wiyanno mi wondi mi waati so mbeɗa wuuri mi mayani tubakoɓe laamata ko Fuuta ɗano. Mo jokki habtade tubakoɓe wadde duuɓi 33 o sakki peeje mawɗe beele leƴƴi men e diwanuji men kamɓe lamɓe men fof ene gona neɗɗo goto dardo e haare wotere. Ko ɗum saabi o waddi maalde e ngendiyankoɓe hewɓe no anniye makko foti mawnude e folde e nden haare o itti ko ñootde dendagal hardiyankoɓe ko wayno lamɗo Kaaso, ko wayno lamɗo Ɓundu, ko wayno lamɗo Salum e ko nandi hen. O erotoɓe ɗo ko yo ndentu beele ne ndenda kaɓa e tubakoɓe. ɗum ene jeeya eko wurtimo e resande saha fof e ɓen ngendiyankoɓe. ko ɗum ne kadi addi ɗi ko no wiye Mamadou Abdoul Kane resde ɓi Ali Bouri Ndiaye lamɗo mo Jolof. noon Abdoul Bocara joganiɓe kamɓe kala hurum o heeɓi fottudeɓe e haare hakkude makko e tubakoɓe Farayse ha tengti noon e ndeɗo walde wiyetede walde ndir Mbodja. nden walde ina jeeya e ñamgolliji makko kanko. muminiɗen fiyande ko tubakoɓe fellidde siinude programme mumen patuɗo e ɓoggi téléphone walla télégraphe hakkude Debbo Guit e Bakel. kono Abdoul Bocara yani e mabɓe wari hen heew yandini ɓoggi téléphone aji ɗi nde tawno tubakoɓe Farayse ene pondi hen fof. ko ɗum tagi colonial haadandemo ha goto e mabɓe wi quand Abdoul Bocara n'est pas là, la paix règne de Saint-Louis à Bakel. manam so tawi Abdoul Bocara ala ɗo jaam ne ñalla waalo hakkude gila Bakel ha Ndar. ɗum noon firti tan ko so Abdoul Bocara ala ene ɗon ko bone woni ɗon, so Abdoul Bocara ala ɗon ko jamɓe goɗɗi. duuɓi 30 e jattinare o waɗi ɗum o haɓima 17 gouverneur Toubako mo Farayse. o haɓama kadi golwale kewɗe mantinɗe. han kadi noon eɗum fuɗɗima lohde doole Fuutankoɓe nana taaya saabu caggal cifodiral Galoya ñande 24 octobre 1877 no wayno hankkadi Fuuta silama wattama e jimandi Farayse. Abdoul Bocara noon daranima Fuuta no feewi. o waɗi hen hakke doole makko ha ñande o warande ñande 4 lewru août hitande 1991 warimo ko baɗum mo moloyno to banggue rewo ene wiye Mohtarul Mohamed Cheikh koye leñol stratégique en jeeya. ɗum noon en mbawa uddude yewtere nde tawi en ciftorani suka pamara duuɓi kewɗo ñam golliji no Fuuta kala andi hono Baydi Kacce Pam. Baydi Kacce Pam jeeya ko wuro no wiye Guiya hakkude mum e Podor ko 5 kilométres. o jeeya kankone koye ngendiyankoɓe mawɓe ngendiyankoɓe suusɓe Saas.
o haɗima hakke doole makko tubakoɓe. ɓen tubakoɓe anniya mumen ko moɓde fuutankoɓe e nawde ɗumen e kareli janani ko wayno kareli Indochine en ko wayno Madagascar en ko wayno Dahomey en sagataɓe keewi nawede hen e ɗin dumunnaji. ɗum noon Touba ko gardinoɗo diwan o Abel Jandé, Abel François Jandé, nde yimɓe ngulliti wonde baydi nana liggoro less, Touba ko noddimo fayimo alaman. Alaman o ko gaye ɗiɗi e rondade bagage makko ɗomo yaha kala on ronto bagage makko. noon baydi wimo ɗum jogorani wadde aduna o diftori no fetelo tan o felli Abel Jandé ñande hen wonno ko ñande 2 lewru septembre hirande 19jeetati. Gouverneur mo Sénégal ne wiye Clément Thomas yamiri yo losko waɗe ha ande no ɗum yeere. ñande 10 lewru septembre hirande 19jeetati caggal balɗe 6 jiilaw mbaydu kacce wondiɓe mum jeegomo ene jeeya hen lamtoro Sidiki Sall ɓen nanga mbara e dingiral wuuro Podor ñande 10 septembre hirande 1990 e tawtorede dendagal hohoɓe Tooro. ngam ɓeydude mette e ɓerde Fuutankoɓe ɓe taƴi koye maɓɓe, kamɓe waraɓe ɓe taƴi koye maɓɓe liggi ɗum e tugaji. ɓe mbi so tawi ko aljanna jiiloton ɗon on kayiti dañde aljanna, par ce que ɓalli mon ɗi min beddoto ɗum koye maayo ngo ko noodi ñamata on. Touba ko noon mbeɗa sikki mataw kañum famani on ɗon logique wonde natowo aljanna kam hay sa waɗi ɗum e weddimo ɗum e maayo ko natowo aljanna tan. ɗum noon ko ni ɗum gasiri ɗi hakkude Abel Jandé e baydi kacce. ɗum noon ko ni ɗum gasiri yewtere meɗen ene wayno ko ɗon haaɗi. eɗen ciftora tan eɗen ciftina kadi dante ɗe ko tinnare par ce que ɓeɗo haaleteɓe ɗo pop ko yimɓe dariɓe dadiɓe, darinoɓe dadinoɓe. ɗum noon so wonti en joguima ɗumen en batti ɗumen daroggal ene hassi rendoji men ɗi jaara yeeso. waɗi noon ko neɗɗo sa ñemtini ko moƴƴi koko moƴƴi tan dañata hen, sa ñemtini kadi ko boni koko boni tan kadi dañata hen alay saago. ɗum noon woni enen goƴa men ko sukaɓe men yo tinno daro darde tinde jokka golle tiɗɗe ɗeɓe kaalaten ɗo ɓe mbanno. Alaji Tijane Anne ene hewno reftude konngol mawɗo goto o wi aduna ko lekki ene salti care tati ko adi foof gurɗo kala ko maayowo.
dañɗo ko basowo kala ko neɗɗo wawi gollade e aduna welde yurminade ko cimtol tan wontata waɗi noon ko kañum addata haali golle gadata haala wattindo haalede tiiɗete aduna tan battina ko golle e balle nde tawno ɗum ɗon mayde wawa ɗum ittude ɓe jamareɓe ɓe kalten pop tuɗɗima leppi leydi tuɗɗima leppi teddugal kono golle maɓɓe mayata ha badda kala ko neɗɗo wawi gollude aduna e gurdam muɗum ko ha wona e dartol tan e saaha nde o natti yiyede nde enen ne Allah wallu men no gonirɗen enen ne jaale dariɗe dadiɗe hakke gurdam meɗen ɗum noon Allah jarama on jarama ko feewi hen ko ummi koto jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko ngakki hen ko koto am ga neɗɗo woni mo timmani yo Allah ɓoyni dingiral ngal wayen naftorede allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jam ñalle mun lawol gongol on calminama onon kala on juurama musidɓe tedduɓe en kettima hono ndeɗo yewtere Fatam Lamire yewitinde e jibinegol laamu almameɓe professeur Dia Oumar ko adi fof o haalani en taarindi fuutatoro holko woni fuutatoro hol keeri fuutatoro o siftini en ɗum caggal ɗum o haalani en e dumunna mo almameɓe ɓe dillini dillere muɗumen hawri koye dumunna mo ganduɗa diine l'islam ene ƴelliri no feewi e nder Fuuta kamɓe seeremɓe janggoynoɓe pirɓe ko wayno ceerno Souleymane Bal ko hen jeeya Alpha Amar Sidi ko hen jeeya ceerno Bayla Perejo ko hen jeeya ceerno Abdoul Karim Diawando ko hen jeeya Elimane Rindiaw ko hen jeeya Tafsirou Amadou Hammar ko hen jeeya e woɗɓe caggal nde ɓe garti janggoyde Pire ɓe teski laamu deniyankoɓe ko laamu pankare hay so tawi diine nanayi Fuuta ne laamu deniyankewo ngu mahaki e diine l'islam ɗum noon wonno fandare mabɓe adande ko haɓanade beele saria l'islam ene hutore e nder fuutatoro saabu Fuuta ko leydi diine dalilu wonde Fuuta ko leydi diine leppi kesi caggal nde islam hankkadi jalɗi e nder Fuuta mbatti fiilede ko jiida e leppi aada ɗi ko wayno alpha ko alfaqih neɗɗo mo ganduɗa kuɓi ndiɗo saria lefol kadi ne wiye tafsiru ɗum ko paccirɗo Qur'an e ko nandi hen e ceerno ɗiɗo leppi fof mbatti fiilede ko jiida e leppi aada ɗi ganduɗen ɗi caggal ɗum professeur Dia Oumar o haalani en hunde e silsilol gurdam ceerno Souleymane Bal ko ɗum yewtere heerinde men gartoy hen ceerno Souleymane Bal o wi jeeya ko e haralde seeremɓe janggoynoɓe Pire o jibina ko hirande ujunere temedde jeeɗiɗi e noggas o yalti aduna ko hirande ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom o heɓani laamade kono ko kanko sosi laamu almameɓe o wasiyiɓe wasiyaji ɗi ganduɗa so tawi ɗi ndewama leydi fewata joni ɗiɗo wasiyaji
yo wasiyenoɗi so tawi en kutorima ɗum e leyɗele men laamaɗe hannde ɗe ene wayno de peewat ko adi fof o wi almami kala mo ngannduɗa alɗano en teskima e muɗumen en teskima muɗum ngaalu e yen pollumo keften jawdi makko e wasiya ɗimmo o lefol ngol hoto won jeeyi baaba wasiya tarɓijo o almami ne wawi suɓede e kala hinde on wasiya noon eɗen teski ille je parle sous le contrôle des historiens elle oɗo wasiya almameɓe teskaki ɗum saabu almameɓe laamiɓe fuuta ɓe fof ko hinde wotere hinde toroɓe nde ɗum noon Silimane Bal yinno ko fuuta yo won république o wi kadi seɗen cuɓo yen cuɓo gando kadi taw ko kattanɗo o wi kadi kubbal alaman ko fuuta fof rendata ɗum baytal mal wattere ko baytal mal wona no adanni no nde laamu nde deniyankoɓe laami nde kubbe joɓete neɗɗo fof ko kubɓe ɗe ngannduɗa ko woɓɓe garata keɓa nawa suuɗi mumen wayno muudo horma ni caggal ɗum yewriyanke o jubbani en hunde e garmi ngara hakkunde won e jagge Fuuta hakkunde mumen e tubakoɓe e jimandi tubakiri saabu laamu almameɓe ko kañum hawri e jimandi tubakoɓe o haalani en jaggal biyetengal Abdoul Bocar Ali Dundu on e hoore mum ko yewtere timmude on ko jubbani en e gurdam muɗum hol garmi ngara wadduno e tubakoɓe diwan Kaydi ha addi bombardement Kaydi nogas jeere lewru juillet hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyi ha ko ɗum addani tubakoɓe Faraïse mahde camp militaire e dow hayre nde mbeɗa sikki de somi yananaka kono nden hayre elle ko ɗon gouvernance o woni joni caggal ɗum o sifanima en kadi laamu Abdoul Kader Kane kañumne holno wadduno e tubakoɓe o wattidori kadi goto e gendiyankoɓe Afrique mo ganduɗa fotani yejjitede mo ganduɗa ne foti innirede école aji ene foti innirede laabi ene foti innirede dispensaire uji hono Baydi Kacce Pam mo ganduɗa kañum yoɓino fittandu commandant Abel Jandé ha kañumne fittandu mum yoɓora hen o tuɗɗima leppi leydi kono leydi tuɗɗima leppi teddugal ɗum noon en kettima ndeɗo yewtere jeytande kadi e jewte ɓurde mantinde mbaɗanoɗo e nder dartule pinal fulɓe en calmini hono professeur Dia Oumar en beltanimomo kadi e ndeɗo yewtere ɗum noon eɗen uddita dingiral ngal ko ɓooyani kala joguiɗo kadi kono ɓeyda hen bisimilla muɗum joguiɗo kadi namdal ene bisma assalamu aleykum wa rahmatullah barakatuh enen foof en denti en jetti en yarni hono professeur Dia e ndeɗo yewtere